Musibe, mi wuri ke mfo ngake hakke ko addilan yottugol do koko ko ni fe ide di réseau ji do ender balde tati hiden suti ko ni fe ide ko Alaji Badru Labe gila yide mbebe yoyti au projet de nouvelle constitution e mawbe buttinale di réseau ji woni ko TikTok ko Facebook kala ko yarda hibe yenne hibe aybine tout ala jalsen de la bagila be ari horo tete o coordination fulbe haali pular e mawbe no yennede no aybinede kombon be yennude ko bibbe fuuta bibbe fuutankebe ko be woni yennude mawbe fuuta sabu honnu sabu politique sabu honnu sabu be yidi be e lambe leydi ben dum do no hulbini dum do no kaani dum do no nyiddi ndeyata sukabe fuuta bibbe fuuta no yenna mawbe fuuta babirabe fuuta imamube fuuta nundo wallahi ko hando no hersini no kaani no nyiddi ndeyata di piji do no wada e yejjitino ba ko fi politique wonde be yennirde e yejjitino be laami be nini ko gorebe men laami don nini ko heba do 84 ko 40 nango mari so heccira yen ko 15 ans et 20 ans ma 10 ans ko dum dongo heccirtay ko nun to ngien wadigol ko be wadi ko hettel laamugo laamu den no be laamorino ko ne wawata dum no ko jettugol mawbe men ben wadembe boucle émissaire ha ko ben non yenneten aybine sabu honnu sabu fofere sabu honnu sabu loere sabu honnu sabu angal hebugol faamu e stratégie ko honno aduna o yarata o programme wona do wadede do be blogueur be wombe wadde dum do ko duwabe yiltitade ngol lawol do sabuna ko hunde kanunde lagine ko région ji nay woni don en non fo di région ji don fo no mari bibbe ko blogueur be jeloni ko réseau do goddo anda sosono do maninkano do foriseno do fulbeno do kombo yennata do horebe coordination mo imamube mu ko fulbe ben sosobe do yebe yenna do imamube mabbe ma kuntigibe mabbe maninka ben hido yiya forise ben hido yiya kono enen do nyande wo nyande ala jalseni no ataka ala jibadu no ataka wobbe no ataka nyande wo ko gero e piro e yennindiro e aybindiro do hulbini dum do no duwa accude wana mawbe membe woni responsable ko kon de lagine wana be fus nabe responsable ko enen parce que lami be ben ko gorebe men dum do no wawa sa yalti ko ya sa piya mari en ni ko babe ma wadi ma ko fami ma wadi donc men tawta yo programme do e ngol lawol do hime invita créateur de contenu blogueur influenceur fou yo yiti du jodo yewta anda ko honno dum do accirta be mawbe ko wana yennede ko moƴƴana le nyongol parce que o yennata be hambe accia ko be dum wadde ko onon tigil don andi e haqqil mo e faamu mo fuuta gila fuuta wiya fuuta gila 58 hando fuuta jabboto tullando fuuta jabboto tun kodo teddinay tun kodo no wa'iri wono no iwri wono baadi makko no wa'iri wo sidi hara itti no sikesi ko laamu fuuta jabbi ke sous préfet ko ministre ma président de la république be ronkata jabbade non ko fal gere non mobbe duwaka yennede be duwaka aybinede wa je suis d'accord piji go duwaka wonirde no kono wanani iden fotte piji go wanano wonire kono wanani warrete wana aybingol be wana yurtugol be wana yennugol be wana ngol lawolo yettete nodi piji buy rewetede mu nodi piji buy yidete wadetedi nodi yidetebe mu feina message muni kono harana aybimbe golbe ko internet e yennugol be dum do kala biddo fuuta mardo hakkile yugol ala jalsen dalaba ardinabe hore coordination ala jibaduru imamu on labe hara ko bedo yennete aybine dum do kala pullo yudo dum do haray on tigi non haray non haray en fait ko hunde kanude ko goddo wata supportude dum do ko way goddo wawata supportude andana hore ma no hara ko moko babe teddinabe e der ko doli di fo e der région ji fo e der pays ji din on sous de la région no fop kono non enen ko ngay bimbe hunde hulbininde ko hunde kanude en doa accude dum do
donc kala tawtuɗo message komi haali kon tamawɓe yenne tamawɓen aybine sabu piiji koni feƴƴude haray yon tigi partage vidéo on fino jonnidire haqqillaji ndare no situation ji ni changira par ce que ngol lawol ɗo wona lawol moƴƴugol kadi wona lawol apportayngol solution fus wassalam.